Assalamu alaikum bandiraaɓe, assalamu alaikum yeɓiyankoɓe Ayawo Pindidi TV. On calminama, on juurama, on ñagama duwa, on neldama duwa. En calmini bandiraaɓe men kala, en juurimaɓe no hannirta ni, en calmini sababuji men kala. Calminen Mawɗo Abou Samba Diop ardi bonnaani, calminen Dawoudou Moussa Dia, Baba Hammad, sohna Leyla Ndiaye heɗata hen caggal. En calmini Gallo kala e kuuɓal liggotooɗo ɗo, kamɓe fof en calminiɓe no hannirta ni. Jetten sababuji meɗen kala ɓeɓe ngannduɗa kamɓe tigi rigi ngoni sababuji ɓi wonɓe diaspora o. En jettiɓe no feewi no feewi no feewi, tago eɗen keewi wiide so ngamri tiggu yooɗi ko yumma jaggue e balaɓeɓe. Ɗum noon eɗen mbiya bandiraaɓe kala Yawo Boba Aya Pindi TV, en calmini ɗumen e kuuɓal. Gorko mo garle worgo nan takkodiri e meɗen, yajanta en so wona rokkude en konngol, o salmodiri e bandiraaɓe. Gorko mo garle worgo, bisimilla ma. Jaam wiyata moon bandiraaɓe musidɓe yeɓoɓe Aya Pindi TV wonɓe e nder leydi Sénégal e boho leydi Sénégal. Onon fof on calminama, on ñaganama Allah moƴƴere. Mi salmini musidɗo men ceerno men ceerno Cheikh Oumar Ba, gorko mo Thilo Boubacar, gonton to Allemagne. Salminama no feewi no feewi. En calmini dendagal bandiraaɓe yeɓoɓe Pindi TV wonɓe YouTube e Facebook, kamɓe fof ene fof ɓe calminama. Ɗum noon sohna Raky, jaam Allah wiyata. Noon tigi Hawa Diagne, debbo makkanel, bisimilla ma, calmodira e bandiraaɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala barkatu. En calmini ardiɓe galle ɓe fof, en calmini kaw men kaw Abou Diop, en calmini deeɗo men deeɗo Rahi Wan, e calmini deeɗo Rahi Wan, en calmini gorko mo Dande Mayo. Assalamu aleykum. Demba Ndiaye. Demba Ndiaye. Noon Hawa, salmini bandiraaɓe kala. Bandiraaɓe fof mbiye kamɓe fof ɓe calmitima. Machallah, calminen diaspora o no hannirta ni. Demba, eɗen keewi wiide diaspora o machallah, kamɓe tigi rigi yewtere nde walla jewte men ɗe, aɓe mbatti hen hakkille no feewi no feewi. Ɗum noon ko jettol mo ngannduɗaa jogi ɗo fuɗɗi araɗo haali. Gonɗen koye lewru teddundu, lewru mo ngannduɗaa ko ɓurɗo windere e jibinakno rasul sallallahu aleyhi wa sallam. Yajanta hen so wona juurade galleji diine ɗi fof, galleji diine ɗi fof e kuuɓal en juurimamaɓe kadi, en cakki juuɗe kadi, en ñaguimo duwaw. Taw noon duwaw yonata e aduna. Jetten ɓeɓe ngannduɗa kamɓe tigui ganki diine o no hannirta ni. Hilifaɓe men diine, hilifaɓe menen aada. Taw noon ko gueɗe ɗiɗi ɗe ngannduɗa ko takkodirde mbawa sertude. Jettenɓe no feewi no feewi. Yajanta hen so wona nadde bundi bundi toɓɓere meɗen. Hande noon toɓɓere meɗen toddiɗen ko toɓɓere ɗe ngannduɗa hande ko guuraɗi men. Sen mbi guuraɗi men noon woni ko hande bonnude neɗɗo ene yaawi, bonnude gurdam neɗɗo ene yaawi. Bonnu ɗum bonna ɗum haa ɗo wirti fof jarata haydara, ɗum wirti fof yimɓeɓe daarda ɗum ko yitere nde fewani. Yaani ni joomum ko takka ɓeɓe ngannduɗa ƴetta ko wiyete ko ko boni paway neɗɗo o. Hande en jeehi ha naati e réseau sociaux o. So naati noon e nder réseau sociaux ɗi, ko waɗete hen ko jiya saaha neɗɗo waɗane montage taw wona kañum Allah yiyani andiɓe seedaki. Ɗo witti yimɓe fof, yimɓe ene daara ɗum nden yitere nden ka wonno anani ko kaarel waɗi joni, a yi ko kaarel waɗi ko wiyete. Ɗum noon Demba Ndiaye, mbiɗa sikki hande sen gaddi nde ɗon toɓɓere ko guuraɗi men, ko actualité, ko hunde nde ngannduɗa eɗen guuri ɗum hande kadi e oɗo jamano mo gonɗen. Jamano waylo waylo, jamono réseau sociaux, jamono e WhatsApp, jamono ene wayno leydi. Demba, ko kalda hen? Eyyi sohna Raky, a salminama. A haali haala diaspora naaɓe de wonno kamɓe ɓe ndewi koye lawol. Aɗa andi hanki wino ko so tawi a yiɗi wasde majjude ko woni cuuɗe moon, tawi ka jaltuɗo boowal, a nanggal radio o wongo e nder leydi moɗon. Ma andu ko dawi toon, ma andu ko hiiru toon, ma andu actualité gonɗo toon. So tawi kadi wonɓe caggal leydi ne keɗo émission gonɓe jiile, maɓe gandu hol actualité ko woni e cuuɗi mabɓe. Ɗum noon kamɓe fof ɓe calminama, waɓe no Cheikh Oumar Ba en ɓe mbimami, kamɓe fof ɓe calminama. Eyyi hande de gurdam men ɗam hande eɗen faaɗi, eɗen faaɗi mono fof nana hande woni en otage. Yimɓe fof ko kul ko hulɓe, parce que bonnude neɗɗo ene yaawi hannde. Ko fewnude neɗɗo saɗi, mi daro wiyataki wano moƴƴi, ko ɗum saɗi hannde. Hay goto ala on jooɗo. Kono bonnude neɗɗo ne meeɓi ene yaawi. Waaji ɓe mbi bonnude ɓuuri yaawde e fewnude. Ɗum noon koko ɓooyi réseau sociaux tawde hen hen, ko ɗum jiɗmi haalandema. Enen ken ɓooyiɓe bonodirde, ken ɓooyiɓe bonodirde. Ko suuɗi e neɗɗo ngannduɗa so yaltinama boowol, joomum jarata e hunde, ko ɗum woni kewɗen yaltinde. Kono ko woni e nder neɗɗo, ko suuɗi e nder neɗɗo, so ngannduɗa so yaltinama joomum wonata ko kañge, wonata ko or, ɗum kewɗen moftude. Sohna Raky, hande ko ɗum woni probléme meɗen société o. Réseau sociaux noon ari hande ɓeydi yawnude golle ɗe, ɓeydi yawnude baɗe ɗe, ko ɗum tagui hande sen ndenaki enen foof gonɗen hande koye source, enen foof gonɗen koye danger mawɗo. Saabu moon mo jiiɗa foof wonko suuɗi e nder muɗum so yaltinama tan nder jarata e hunde.
gonga dama ndjay hande mbiɗe réseaux sociaux ɗi ɓeydi bonande nde kadi ko wiyete ko réseaux sociaux est ce que réseaux sociaux kono mbiɗa ni tawani yimɓeɓe ne mboni ha kaljiti Hawa Diagne anne yiyandema e toɓɓere nde yiyandema hande ɗo tunniɗen e oɗo chaman ɗo tunniɗen hande e ɗiɗo réseaux sociaux ɗo bonɗen hande e bonnude gurdam innama aade ɗo Allah fewni innama aade ɗo fewni ɗum ha fewi an daroɗa mbiya aɗa bonna innama aade Hawa hol yiyandema e ɗum eyyi rahiya salminama juuram lawol gonga weltanam eyyi ñalawma hando so yi yimɓeɓe boni tan kamɓe bonni koye mabɓe ayi ɗum ɗo affaire whatsapp walla ko nandi hen wa bonnu neɗɗo kalne bonɗa tan kalne yalte ma tan ko an boni neɗɗo ma ganda hoorema ganda ko ummiɗa ganda hol jibinɗam ganda diine ma sanni ɗum foof hay goto wawa henne wa wi daro ene bonnuma kono sa anda diine ma anda hoorema neɗɗo foof ne wawi darade bonnuma est ce que a faami kono hande ɗiɗo henne ɗiɗo wasibaji ɓeydi bonnude yimɓe foof ko yimɓeɓe jowtoɓe gara goppa hajum hamɓe foof naate whatsapp jamma e ñawsoɓe kihiɗ a wonata defra dakara dirdilli foof ko whatsapp ay joni hay goto arta e neɗɗo yewtere kala jiɗa neɗɗo ummi gal neɗɗo aya neɗɗo tan tan salamu aleykum a paare mom goo fofde paramu ɓoɗɗo ago alata goɗɗo goofo jon gotta whatsapp ko ñalamo hannono yimɓeɓe yo ƴewto koyemen ƴewto koyemen no fewi ƴewto kadi kañumne neɗɗo o anda kañumne sa andi alah nawi sertidiani a andi diine allah a bonnata hay goto kono sa yi neɗɗo bonnide tan ko anda allah kadi anda ko allah haali sa andi ko allah haali a bonnata ha jiyaɗo allah est ce que a faami sa andi ko allah haali a bonnata jiyaɗo allah eyyi gonga so mbiɗa sa andi ko allah haali a bonnata neɗɗo hande aɗa yiiya ɓe ganduɗa ko ɓiɓe seerem ɓe ko jafuɗon e konngol ngol ɓe ganduɗa hande aɗa yiiya ɗumen e nder kabirɗe ɗe walla nder kutorde kese ɗe ɓene jennodiri hen taw ɓe ganduɗa ko darogal men wonno e timtotoɗen wonno est ce que ɓen hande aɗa wawi wiideɓe kamɓene holto pawa holto mbawɗa fawdeɓe min kam mi suusa wiideɓe woni konngude saabu noon ko taniraɓe waliyaɓe mi suusa suutude woni konngol guccite mumen kono hol yiyande tan poɗɗa yiide e ɓeɗon wiɓe seeremɓe hande neɗɗo ɓiɓɓi ceerno fonnoɗo hande tugnorede walla fonnoɗo hande hersirede kañum yiya wiya e bandum taw koye nder koye mabɓe ko wiya bandum ko ganduɗa taw ko konngol ngol yooɗani taw ko konngol ngol ganduɗa ne waɗi déplacé seeɗa an sa nani ɗum wonno wayatema eyyi rahiwan kalmo jiiɗa henne taw ko mbiɗa ko ɓiɓɓe seeɗaɓe ɓiɓɓe seeɗaɓe heewa yaltude e télé walla heewa yaltude ene haala woni konngude kala jiiɗa jaltude ene haala won konngude tan wona ɓi ceerno sabu ɗum ɓi ceerno ceerno ma jenginte andide ma allah tigi rigui ɓi ceerno alaawala hokkam seeɗe hokkam seeɗe mana yimɓe nanɗo e wuuro he yimɓe nanɗo e wuuro he ene wiya ko ɓi ceerno taw wona ɓi ceerno nanɗo wuuro he ala hawa ala itto demba kalɗa aha nanɗo hawa haali ko nanɗo e wuuro he ala itto aɗa yiyata ɓi ceerno tawana allah ɓi ceernotaɗon ɗon jinmi haalden tan ɓi ceernotaɗon sohna rek ay moƴƴere wona ko ronnete neɗɗo wayi kono wayni kono neɗɗo wayani no roniri ni voilà neɗɗo bammaan wawi wonde ceerno an gara jaasa ɗon eyyi kono neɗɗo heɗo tan heɗo neɗɗo bammaan wawi wonde neɗɗo mo jottoɗo e baruji an gara jogoɗa jikku mo ganduɗa hande ko jikku bawɗo fewnude aduna o foof kadi hol gonɗo ceerno adi wol gonɗo woni ceerno woni ceerno ko pewnowo yimɓe faade allah ko wima ko ene waɗa saaha aɗa yiiya galleji ɗi ganduɗa hande enen ko ɓeen ɗon en jogui won tugniɓe mumen won yakude mumen won timmitirtoɓe ɗumen so tawi kañum min jooɗoto e réseau sociaux ne gossodire koyemumen ɗum kadi nde wuuri ɗon jimi faɓe nde mbimi kala tumniɗo e galle ceerno andi ko ceerno haali ceerno andini ɗum ko woni diine mum andini ɗum holko sa mayi ko tawoyta janggo e jaam a faami on dartako e télé walla e ɗumnoji ne haala kalle jiiɗa hen neɗɗo yima e min komi almudu cheikh walla komi almudu naggam ƴeyi foof affaire o ko ɗemgal haadi yetta he ɓerde nanɗo ka almudu cheikh taw ko cheikh wima o wona ɗum mbatta ɗum nanɗo kono kala ko tumnude ceerno a nani ko ceerno yamiri ko ceerno haadi ko a oppi ɗum a fewat guilay ɓonugal ma andete an ka neɗɗo normal kono kono sa tumnaki hen e ceerno tan ko mela ko mbaɗa eyyi Hawa wona toon ni kalten e ɗiɗon banggueji mbiɗen ko hande seremɓe kamɓe ɓe ganduɗa ɓe poɗɗen wiide ɓe ɓe poɗɗen wiide ɓe seremɓe poɗɗen wiide ɓe ganduɗa kañumen hande ene gone ɗum ɗo réseau sociaux ji ene mbaɗa wona gueɗe ene waɗi seremɓe ganduɗa kañumen a yiyata ɗumen ni e whatsapp a yiyata ɗumen ni
hayso ko télé so yiyena kala nin jeta kañum en kon yukko parce que eden aben gandi communication no way communication bonnat pour communication fewnat dum wadi abe cali kambe woni rendoji communication e momen gandanda hoore ma non ni ciusi micro en ciusi communication te kambe kalar ko ko la plupart enen be gandanda ko yobe ken almube ko mabbe timtor den be wonata reference e meden dum saabi biden saha sa ar yi heton ben ben kadum wadi ko bangi mu en wona kambe fof wadi ko bangi mu wetta ko joomu en wadi ko yahobe ton e wetta ko joomu en be gandanda en jaha ton woni tobere de hande ko be gandanda hande tawi ayi hande Amadou Touré en hande ene woni e ko wete ko e nder réseaux sociaux ni jogi vidéo mo ganduda fewani wala aden de amon odo ko nanada ko gandaado mbiya yo wada fere bonno ngurdam mako wada pli wala militant ngurdam mako mo bonno ngurdam mako wada mo destabiliser hay ganda do wirti fof hay goto wonta darde Amadou Touré hay goto wonta kala jiddo Amadou Touré e yewro dum witande fewani hande ko dum woni tobbe ngam bonno ngurdam men aden ko sene do wala mo ngurdam ma boni so tawi hande a waɗama publié partout dans le monde hande gurdamma hankkadi ayim hay so tawi a woni mi ari yo won hande star wala won neɗɗo nanaɗo wala neɗɗo kilifa kala ɗon ɗo ƴeewi a wawa ɗum effacé hankkadi naati heddotoko ɓe gongdina ɓe canol ɓe kaari duwiɗum ko ɗum hande ko ɗo on camal toni den a demma jaay eyyi nani a haali haala seeram il faut aussi yimɓe mbawa seerdu holmen seere parce que ay nder sénégal ne heewi ɓe waɗi kinhine aɗa ceerto ko baɗɗo rasta muɗum rasta ɗum ko noon jogi wonɓe caggal makko o yalta omo ƴetto oto ceero to kamɓe dendi toɓe tumni kono ɓe kalani alɓurana de alɓurana jeddigala ɓe joddodirta koye may hokkam tan hokkam hokkam ɓe joddodirta koye bangue kamɓe koye mabɓe kono kona ɗum koko société o woni waɗi probléme hawwa diani hokkam yara seeɗa société o waɗiri probléme société o waɗiri probléme ko enen mbimi eɗen gama yaltinde moƴƴere neɗɗo hande mbanna kam ɗo moƴƴere moƴƴere nde mi yaltinta ɗum mi ñaman moƴƴere nde kono en siifi tan ko daña probléme gotel a dañi probléme somi tawi yimɓene jiyanmaɗam ande aɗa andi hawwaji o ganda o tan jiɗo ɗum ɗo jiɗum ɗon tan ayi en woodi on probléme ɗum tagui hande yimɓe fof ko gonkoye source yimɓe fof hande ko hulɓe par ce que aɗa huula an ganduɗoma anani yaltinayma kene ustuma ayi neɗɗo aɗa wawi andude neɗɗo wonani gonda makko taw ko gañoma taw yiɗanama ko heewi ɓe mbi neɗɗo woto namda hay goto hande sa namdima neɗɗo sa renayi ɓe kalanma e makko ko ganduɗa hoorema o nattat wonde neɗɗo e maɗa wona jamanu o tollima ɗo ganduɗa hande yimɓe jeeyodirta ko bonande ar mi yeyma bonande kaaye naati e nder ganduɗa hoorema ko yimɓe hande foɗodiroɓe yimɓe foɗodiroɓe laamu naati yimɓe ɓe ganduɗa hande ko yimoɓe nalankoɓe mawɓe woni yimɓe yiɗɓe ɗumen nana bonnodira koye mumen aɗa yiya hande politicien hande ko jogolɗo hande ardade hande commune kanel taw omo jogui vidéo mo ganduɗa ko vidéo dangereux mawo wadde suko makko debbo walla sehil makko gorko walla taw won business aji ɗi o waɗanno koko business aji hakkude makko mono fof ko suuɗe muɗum hawwa ba mi anda ɗum an hawwa diani mi anda ɗum mi ara emo ganduɗa kanko woni adversaire makko mi wiya e ano o mbiɗa wawi bonnude ɗum o ko mbiɗa wawi bonnude ma hay hunde jarata mi nangue élément o mi yeyma ɗum walla mi wima mbiya kam mi yaltin ɗum joɓa kam million ngaji woni mi bonni neɗɗo neɗɗo jetti jarata ɗon nattami seede kala ayi sa yi mo yima ñalawma hanɗo ko ñalawma kalis wona ñalawma andude ko allah wiide ko ñalawma kalis gonde ayi neɗɗo ganduɗo allah watta ko boti kandiɗa boo bonta ko ma anda ko allah wiide kono an yewtere nde fof nawɗa ɗum kota allah est ce que ɓe yimɓe juuri so tawi addi gurdam allah tan yimɓe guurani allah o mais avant allah tan wonko aada jangguinen quand même yimɓeɓe wonko jangguina ko allah wiide yimɓe holko jangguina jangguinaaɗe koye ara wawa wurde gaga allah ara mais attention allah woni foof parce que gaga allah tan après gaga ngoode sohna reki attention ay allah so tawi addi ɗum e gurdam meɗen gujuɗo fof jungum taƴete allah sa addi ɗum tan gasni a gasni ñawde mais haade allah kay needi kay mataw needi kay mataw ko aada wona needi kay mataw ko aada wona tan needi kay mataw tubakoɓe kay neɗɗo wona mabɓe gonga ni ne woodi ko allah mais wona e diine ɓe gooni kono na kono aɓe jaɓi allah eɓe jaɓi allah wona boo sabu enen ga pla enen ga so tawi soar men jibinande hande ɓe jangguinama ko allah wi won keɓe kewɗo jomum so jomum men ne jiiɗi wadde ko boni so miijino ko jangguinamo ko watta ko boni eyyi joni ɗon ko noko famidema rek ɗiko famidema rek hande sa yiyen yimɓeɓe ene bonna yimɓeɓe ko doy ko jamanu kalis gonde jamanu kalis jamanu kalis est ce que aɗa ko jamanu kalis jamanu kalis woni doyni an
ko don bi mi ya mi hatma hatma wiido alkay mi jinnama ne ko ma do jinnande mobi awa jinnado wala ma ganda awu wakana ko ala wadi ala demba afan kan ande jinnado ngoro ma ganda Allah e ba an hedum fanuma bi ami ko Allah sa addi dum nyaworde gasi wala nano kalbi ko min nani ne do fu wona jogo kilifa wona jibinaado kilifa don jinne haa kilifa ko jinnado jogo kilifa wona jinnado ma kala ko jogeda jogorde wadde sa mi jim hen nene ma ami jim hen baama mi jim hen ami wada ha dum parce que dum koy adaaji men jeno gaga neddo o haade men yettu yaade ton biyeno diine dum den neddo won won ko nere den en nera nere en nera baba eden nera kawmira education bi ay biyam nan don bi harak rek hokam mi haale sen tum da hokam tan ay ali ahali nene ahali baba min ko bimi haade Allah arde yo education ar haade alquran arde wana ma lahdar jippi joon ko dum jin wi hade men halude hala Allah kay kalen hala need sududu damal galangal sona hawa wawa hande gaga cagala sona hawa ana jogoto ana yed debbo jodi do ngandanda man ha jogi sugaabe jogi duubi jeedi duubi sappo ada nyox day koddi do ma suha man kedo men so kebi portable mbawa yed tudu film jendano je min kebi hade men halde hala Allah kalen den koy men ay neddo gile ngal galama nahorda nahorda oneda nena hono kaddirta e moone sa yalti hono kaddirta be tawta bowal be sa arti hono ko hono kaddirta be be tawba de tawda de galle be an hono hol ko hol darna ma sa yihi sa yalti gal ko hol darna naroda kadi wona don ko nena man yimbe joni gile e der pornini e pornudi hormu bonudi hormu en man ei bonudi en man sa ko so dum sana hay sana hay wa wona ko ni ali ko ali do mo meden jado parce que ay ne ko sane ham su yuma ni yuma galma sa su fina alodi ma laybi wono do wuti parce que min an ne dede ko ko na harta an son hawa ko kala o gonga ay bonungal kati attraction bonungal min de so rakki ko hal ko gonga de parce que min sum yi debbo no borni so wudere yettinde wala robbo mo ganda kanyum feesa ko cagal ha on wa bonu indi mudum de automatiquement tay ko indi ngondi wala tay ko yangul ko no rakki an tawi ari so tawi ari ado bonni o do tubir ma on dido be on jor yirha mo ndokkan ado wa yide rakki wani en muune wala ijabu mudum ha yetti les njiya neddo mo ngananda horma en wadi miniship taw baddo miniship o buri rakki wonde neddo ala rakki ala ala daro daro non bo wonna ko churchiru daro rakki e ne bade tan ala hasa boni on jabande hello hasa boni neddo hasa boni hasa boni hasa boni suturo hedda neddo hasa boni suturo mo de perno ha boni lo kon sa degi churchimu boni jimi hurmo neddo fu so wuti de ma karu bo dum de mi mon comportement ji kadi ko an yeltinto hore ma bowol wana yimbe jeltinto do bi jabani on ko gonga parce que mi halni mon halaka mi halni dum yo yede boyna yide ko jikku won fof dal jaggendo jikku do jikku nanay bornugal de e jikku ji hande de no bay bonde ni and teski ene yaar yetta film mo ganda hore ma feewani ne do foti suudem yetta film mo jaha jeewi ya dum demba jaay hande taw so taw ndutti e bandiraabe hande so do fayaado be ganda podi e ndure e landaaji mun fone fodan hore mudum joni hande jiya tan o do biyam armi yeema dum do parce que kaari ko ni waano avant mako ni hande o yom dum yidi wonde e hunde wuro ngo bonnen inde mo
waso wonde no wosi alani badne ma hasa banangam o waso wonde taw dum non fuko hasi dagal wonde hasdagam jomen jaha bada montage kilo de trick pawne jomu non da ganda da feewani galle nan do rek galle go nan do eh yimiraabe ko be nawlirabe ayi yimiraabe ko be nawlirabe de minen min ngari e galle amin jidi jamde o do suhu debbo bi lembiro minen min ngari amin jidi jamde suhu debbo bi lembiro wona vidéo de wona élément montage de min ngari min nahine jamal ha heddima hankadi minen amin nula salmino wodi debbo ganda ma horema gabbido min bo ganda kanyum ko nawlum mo min yumu mo min jidi jamdo wi la onon garone galle ala fuko suborto sona jamdo asaka moron ganda o jiya hore mudum o oji ya hore mudum o gudre mum tidan ay te ko koy der galle he inde jugulu jugulu ngel bonna ko jidu mum inde jugulu ngel bonna on ko haasi dum tawino bimi haasi dagal de heewi kaasino da ha kaasino da desguma minen gel don jugulu tawi tan min jogorno min jogono kulul Allah gel don jugulu min desira dum e be bima wutuma borota pour bondum bande ko dum woni society konko hal konko so tawi konko woni nawdiraado konko woni e galle woni jeewo galle wadan rol mo parce que hay so tawi non bi lembelo feewana mo fo mo fewnu dem sababu ko besto parce que sa souri besugo sa souri besugo jana sa nani yimbe mbi kaari ko besto wona bibe be jibinda ko bibe may bibe bande woni ko kaari ko besto te adandi on so haali min gongina on so haali min gongina ko kala hala don andi nyaawam men hando yimbe be koy men dum ki famde hotto pour daraade dum ko gonk yimbe be kanyum dum ki famde te pour daraade ay sa andal pot daraade wel ko to na wala dum ko gonk sa andal pot daraade kal ko wel na wala kon do wono neddo nyaram hando atankal ka neddo fodda andu fodda daraade fodda andu ko kalta fodda andu ko jahara har nyaa ko tubo be bara ko mbi arado ben ko vi mabbe dum ko cameron an dewo an ka haklat yawa an dum may bama dum madal ko madal kon dum sa opi may bama madal ko awadi tubobe anda di men an sa dum en gara bonda ko wa fam ha dia to to se rokke portable de na nokas te tuli ngirti ma hakti ma hay dum sat moy non ne ko tuli to se ti ma dum sat moy ngake portable de na nokas jangoy na do jammari dan ka wala ton kay youtube wala e ken haw na hen ha yoto I'm going to go to the house. Parce que ça vit Allah hadi Allah Allah wi ko yimbe ne won hatta to ngum koy wayna non sa wi wana yumay bamba mbay ni kadi yumay bamba mbay wadana mojjande bi rek jew jikkuji mak moddi aha ari yodom ne do ganda ajangina ari yodom ganda yumum ko nyoho adana yumana nyoho sa wi ma nyoho non ko dawal bi man ne do jangat ko ala nyoho nyode ko dum non bi ma hot ko en serigne ba ko sama so hotu e nyore ngum koy wayna ok ko ngum koy wayna ok ko yi an ko wayno o wi en hay jaha njabbal ko wala hay jaha jeya forma ko sabbe jonda kala e neddo ko alay a jaram joni zaki ngum ko wayna neddo kala kala rona ron ko mudi andi dembi be mbi so tawi neddo burima yumiraado modjo burmo debbo modjo min de adan ko jammi jikku mo ganda hore mako jikku modjo gasi point kona dum ko babiraado goto mi de wiide so tawi adani debbo pijo ada yidi dum yettu ina feew a hedim sa dañi debbo bonno nguura yettu ina feew kono debbo nafiki debbo puydo woto nanne galle ma ware dum non wadde gasi dum non wadde ngande nafiki e haasiti e neddo mo ganda kanyum won ko hepti dum ballatede ballandu hande ada yidi wallu nde oto wallu mo haysa wallu nafara taw an hore ma odal wayro dem ko Allah balla mo serta he dum non en celmini cerumen ceru Cheikh Oumar Bamimane gondoro Allemagne neddo mojjo on welto na emission en termini bandira wonde Facebook e YouTube kam fo be salmina no yo loken ka tawe da amin ya rabbi alamin ha ko ko ba ta krego e ni ta ja salmini ka yo
salmini wati hawa nan fof salmini ciaba ciaba sin baaw kat sin manso borom to wa salmini ndol fof salmini fadde cheikh tidiane fof borom to e dakar salmini kal gondo do e digora be pinti bi fof dab koy ko so koy mor mo fotu na haa ko ko on yaawu de men ngal to salmini ke di wa non tigi match special cameraman ji meden ndey fatou amad touré ndak kambe fofu machallah so tawi feewi ko kambe tigi jaggi hen no feewi ya janta so na tungudi yewtere nde indi bandirabe mbadi developpe tobere nde gokko mo garli worgo e wondude hawa tan debbo makanel be njaaji mo tobere nde no feewi tawron hande jikudi ko go boni tawron hande bonude ngurnam nedde no do rendo ne yaawi no feewi sababu ne do karande kesse sababu ne dido jamono wayro hande bonnude inde nedde no weebi bonnude ngurdam nedde ene weebi dum won eden nyaagi tan renno go societe o kambe fu mon fonde artiste hakkile mum e hore mudum nde ruttoro e hore mudum anda ko ardi ko fof enno ko ene bibbi jurbe ko ene badadum den koy meden ngartiran hakkilaji meden ngoppen haasidaagal ngal ngoppen bonnodiral ngal mbaden tigiri enen tigi ken bibbi jurbe won ko nere den adaji men e diine men yo bende meden calminen diaspora o fof taw noon diaspora o eɗen joguiniɓe jafa mo ganduɗa joguiɗo fuɗɗi ala ɗo haali jettenɓe no feewi jarnenɓe bandiraɓe Mauritanie mo mbiyaten ko mention spécial Mauritanie naɓe wandiraɓe worɓe e miñiraɓe e mawniraɓe kamɓe fof en calminiɓe mi salmino ɗon banam gorko de passage Amadou Ibrahima Dia taw gonɗani wondirɗa bana debbo salminima en calmini fof vive pini tv Allah jarama on jarama ha saaha goto